assalamu warahmatullahi wabarakatuh bandiraɓe on kofnama on guettama on guelanama hiroji ɗuɗɗi ɗi duniya be alahira mo woli mo ƴami en ne gatta en gaɗa en canja inde ngal Facebook ñande hesiki ana ko ndena meji ɗum nde ɗum video ko avant dernière ɗo ko bo ɗum dernière o meji ɗum video je tawi wanno ne watta waɗa deactivating account maɗa a waɗa acca compte man warta acca huugo je wakkati seɗɗa to ɗo on man on o ƴami no e watta a sanja inde ha Facebook bo a yiɗi jotta kam inde am ɗum no Abdulkadir mi yiɗi mi sanja warta Fasaha no watta mi sanja inde majum ɗon o ƴami ngam majum en jaha mi holla en ne gatta en canjira inde meɗen ngal Facebook ko moye jo yiɗi sanjugo fu o lara video ɗo ha timma ngam majum abonné partage like nonnon to on abonné on partage on like to so on lara video on ha timma kadi en jaha en nasta nder video majum bana ni en non nder Facebook meɗen ta nasti Facebook maɗa déjà miɗon nder Facebook am ta nasti nder Facebook maɗa sai a laran toɓɓe tati ha dow haɗɗo nda toɓɓe tati on ta memi toɓɓe tati on sai a jippa less dès ko a nasti ha toɓɓe tati ɗo sai ta nasti ha profil maɗa bana yi'e ɗo to sai a jippa less a laran haɗo waɗi paramétre setting and privacy mi andani hollata be français mais ɗo ɗon be anglais. assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh mi silmini dawderi be ha jawleji amin jawleji ondirgu ɗum derɗirawo mon docteur Dawda Souleymane hande bo mi waddani dede ko larani haala lekkiji fere fere min ɗon yawda nyawji fere fere min ɗon yawda hémorroïde hépatique diabète sompis gonogoxi hépatique lekki shawara typhoïde min ɗon yawda dede ko larani haala hernie interne be externe min ɗon yawda hémorroïde interne be externe min ɗon yawda cancer min ɗon yawda nyawji fere fere e min ɗon yawda dede ko larani haala sirri hendu karama derain par min ɗon yawda ɗum to min ɗon yawda bo dede ko larani haala lekkiji fere fere derɗiraɓe ko faiblesse sexuelle ko larani haala gorgaku ko goɗɗo gorgaku man wati on de ko duuɓi sappo ko duuɓi 5 gorgaku mako wati inchallah to Allah moyi gorgaku mako lortan huwan ko wala sembe gorgaku mako loran maran sembe huwan sosai inchallah to Allah moyi min ɗon yawda bo nyawji fere fere derɗiraɓe ko larani haala diabète min ɗon yawda nyawji fere fere haala kiste rewɓe marata fitinaji al'adaji maɓɓe himɓe marata fitinaji dede ko larani haala estomac ko gilli e nyawji fere fere de mi limti ɗo e goɗɗo fere ta o nana mi limtai nyawu mako o numa wala mi yawdatako e derɗiraɓe kala mo mari haje fof foti o contact mi kadi ha dow lambaji inchallah o heɓa lekki man hutina ɗum derɗirawo mon docteur Dawda Souleymane goɗɗo gawdere. ta nasti setting and privacy sai a laran setting go wangi ha dow fahin sai a mema alama ba ko'el goɗɗo ni sai be alama jamdi ni to a memi dow ton waddante bana ni ba haɓɓi largoro to waddana bana ni sai a laran dow haɗɗo alama hoore goɗɗo nda ɗo waɗi account center sai a mema dow ton ok to a memi dow ton shikenan waddante bani to waddana bani sai a mema haɗo waɗi profil ɗo to a memi hatton shikenan waɗa recherche seɗɗa banni to waɗi recherche sai a mema dow compte je a yiɗi sanjugo inde go en mema dow je Abdulkadir ɗo to a memi dow ton shikenan waddante bana ni to waddana bana ni a lara haɗo waɗi name sai a nasta ha waɗi name go to a nasti hatton shikenan name ɗo ba wigo nom du banni mi tammata kam to a nasti hatton shikenan waddante banni alama a winda inde nda ha dow ɗo waɗi Abdul ha les bo ɗo waɗi Kadiri to ba wigo dow ɗo foti waɗa Abdulkadiri ha dow haɗɗo ha les ɗo bo maɗa Abubakar Abdulkadir Abubakar non don mi acci inde am min tan Abdulkadir mi waɗai Abubakar ngam majum haɗɗo man banni on a watta sanja inde ma ha premier a winda nom maɗa deuxième bo a winda prénom maɗa ta windi prénom maɗa shikenan a sanji inde maɗa sai a wara mema haɗɗo review change shikenan a sanji mais dès ko a sanja man ɗo laaru jangu bindiɗo haɗɗo ɗo ɓe wi setto waɗi 60 jours ni ɗo ba wigo to a sanji inde maɗa haɗɗo alors ta a sanjita inde ma fayin setto waɗi 60 jours lebbi ɗiɗi nga haɓe confirma konte ɗo lallai nga ɗo huwa ɓe ɗon mari haaje maga to setto waɗi 60 jours ta fondi ha a sanja fu a tawi sanjaki pat ou bien neɓay ko a créé compte maɗa je Facebook ou bien bo a meɗino sanjugo inde majum ɗum cikai 60 jours to a créé compte ma hande setto waɗi 60 jours hidde ko a sanja compte majum mi tammi en paami ɗon ragare video meɗen sete en meti en fotti ha video je yeeso abonné partage like abonné mo moɗon biyetere Abdulkadiri Aboubacar sete en fotti ha video je yeeso.